Assalamu alaikum groupe pullo hono pullo on pindi jam on pindinama yo sakiraɓe taɓe nder groupe ɗo ko wajjitaka ko wawi baka to fulɓe neɗɗo ko watta fu ga Allah e hani ta sooda rogo hani sooda rogo amman na en tawa a wattine maɗa nder rogo na a soodu ɗum to minen e hani ɗuɗal mum ko kawton koye to goto wawata sooda rogo in maɓa in sooda rogo in hokkanayi amman tabi'aji a gattano e nder rogo a sooda ɗum jomum yata anda to nona kanjum woni durgol sakiraɓe ta durowo a gonga ja itta ceede maɗa mbara codananayi maɗa rogo ɗi ñama haɗɗi ɗala to kanjum woni durgol inchallah amma nanta jiya turake vidéo e ɗo fi ye wattinayi mum rogo nana lekka yohuɗi tan kaɗo wala ɗon to ɗum ɗon na in gorgu koma na in bawka durgol wato in durgol kallugol ha noon e inchallahu to en gi on mbata ano ira amen talakaɓe to on kawta ko mutum biyar mutum shida oɓon codananayi mon rogo ɗi ñama haɗɗi ɗala amma to hina no fu matsala non woni warana duniyaru sakiraɓe ehe amman ta Allah waɗi fu a sodaninema rogo a ñamay dura hankali ma e fukki goɗɗo ƴatama goɗɗum amma gara curoɗanayi maɗa e rogo gaɗa ka wiki worɗi kawɗi ñama kaɗo lekke kaɗo to na kanjum woni durgol kuma na kanjum woni goraku ta andi a gorko a duray to sodannayi maɗa fiya haɗɗi ɗala coɗɗi ñama ɗaɗi to kanjum woni durande on kepti sakiraɓe ta andi a wala haali sodananayi maɗa rogo feere ma so kay gaɗa shawri kawto to on nayo to on jowo so kawton codanon nayi moɗon ɗi piya neɗɗo rogo ñama ɗaɗi haɗɗi ɗala to kanjum woni gayna sakiraɓe ngam ceeɗu ni ngu hikka ko wawi andi no ngu woniri to komo daro komo ƴiwyo ton keɓi on kewti mutum biyar rogo 500 on waddi 100 waddi 100 one moɗon no neɓay i piya sakiraɓe sodiraɓe en jettama en gelanama hayruji fa ala kulli haali ay noon tokka on jerdo saboda komi ko ɓeɗɗo waɗata fuu ɓe anda no warata ɗum no Nigeria min ɗum hande ɓe gattana guite ha ɓe gattani en guite sakiraɓe tawi cawroɗon ga Allah ko wayiɗi tuuro vidéo akan no emo nder rogo goni to turoɗo akan no soodu turoɗo akan no soodu kaɗo yerdanake ma on poti gattanayi maɗa ɗi ñama leɗɗe ɗi piita ɗi ñama ɗaɗi to wallahi sakiraɓe kulɓe en gaɗa noon to wallahi matsala meɗen fu matsala tawata en jaro pe'aɗeɗi leɗɗe pe'aɗeɗi leɗɗe wane ta duray rogo e hani in tawa a soodu ɗum na gara gattanayi maɗa nder rogo bi'a lekkiyay kaɗo to ɗum ɗon na andirgol ko noye jiiɗa jom ɓaleri amma ta andi a sodanane ma rogo ɗi ñama leɗɗe ɗi ñama ɗaɗi to kanjum woni durande dogo a gurege on ɗo kam watta mi holla min sakiraɓe fuu durowo fuu woni durowo to toya turo vidéo wi'a kanno duray nana kaɗo wala ɗo wattuɗi nder guesa to nano gaynako ta gaynako soru nagge ma codanaɗi ɗi ƴakka ɗaɗi ɗi ƴakka leɗɗe to kanjum woni gaynako kanjum kuma woni durgol min sakiraɓe meɗen kollami iri duroɓe gattaɓe nayi e rogo kaɗo anda to kamɓe gaɗanaymi gargaɗiga Allah ɓe cawro ɓe paama ɓe ndena zamanu ɗum gonɗen hande ha ɓe gattani en guite kaɗo e dari dole arti a yoɓi un dole Allah nayi maɗa ñama leɗɗe rogo ñama rogo na amma a dura a wonni seɗɗa kaɗo wari tawima ñamima ceede ɗe gala keeɗol
to na ma gatta sati dura ha yande wayre kaɗo nyamuma dubu kaɗo nyamuma cede ko gatta sati adura to sakiraɓe ga Allah kowa renanemo pe'aɗeɗi bana leɗɗe pe'aɗeɗi sina o comine yonda noye mere ɗo hay jom gaɗo ko fe'an kiɗi kaɗo anda ko to na en durgol ninni woni durgol fe'anodi ɗi ñama ɗaɗi ɗi ñama leɗɗe ɗon na kaño durgol o kokkama ha nder akka ɗon ka garra nga ɗon nga fu hay to addaje moɗon lalati ehe kanjum woni durgol ehe to o gongay fa